ɓoltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to añameje to gamaji to mairie to kasga ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Yaya Ba to mairie to galle ceerno Yaya Ba to Richard-Toll e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi o bismima altine hanki o bismima ambassadeur joɗaniɗo leydi France e nder Nouakchott ha joni to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o bismima ñalawma hanki o nulaɗo koolaɗo ummorade e colonel Assimi Goïta e oɗo saaha joni gardiɗo leydi Mali to leydi Sénégal Macky Sall gonɗo e tourné mum e oɗo saaha joni e nder leydi he holliri tigui wayatama ma aéroport uji ɗiɗi e nder ma aéroport uji ɗiɗi keesi hen aéroport goto koto Tamba aéroport goɗɗo koto Kédougou mawo ƴerlutin kadi o holli kadi mawo garditin fodde aéroport uji jeeɗiɗi goɗɗi ha joni kabaruji men e nder leydi Mali e nder falde kay mofti e nder falde mofti noon ko sagataɓe jeeyaɓe e fedde witende ONG ko kañumen bifta ñalawma hanki o to leydi Côte d'Ivoire e ñalawma hande o Laurent Gbagbo ne tijja tigui gartal mum ko ñande sappo e jeeɗiɗi lewru juin to leydi Maroc doctereɓe halfinaɓe ko fati kay e debbo malinajo jibinnoɗo bebbeji jeenayyi e nder leydi Maroc e oɗo saaha joni doctereɓe kolori bebbe yon kono yummumen kala ne celli kadi bebbeji ɗi ne ɓeydo hano hannirtini to leydi Ouganda ko ministre mabɓe taw ko ministre des travaux publics et des transports ko kañum tigui waɗa janggu e ñalawma hande o Allah dandimo hen kono wasi hen ɓi koye chauffeur makko bisimilla mon e ketki hotodirte joni jañoɗen hayo bela mi dañi bela mi jofta e bela ko ɓattake docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow kollaɓɗo reedu malaɗo woni docteur Djiby Sow ne safara fiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kyste fibrome myome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe prostate tension diabète ɓerɗe taƴoje koyɗe guloje e keeceje musoje kala docteur Djiby Sow le grand guérisseur ne safra jomumen ha jiite koye mumen docteur Djiby Sow base uji andine dendagal kileneɓe makko wonde e oɗo saaha joni base uji makko ene tawe e nokku to wiyete Kidira ene tawe kadi to Bakel ha to Diawara ha to Barkewi kala base uji makko ne tawe toon so tawi ko base makko tawateɗo to Barkewi e oɗo saaha joni tawate toon ko Makiɓan ko miñi ko labɗo golle ɗe ganduɗo leɗɗe numéro mum 77 924 16 81 docteur Djiby Sow ñalawma hande o ene tawe to wuuro men Kidira to base makko to wuuro Kidira omo andini noon dendagal kilineɓe makko wonde alkamisa garowo o ma tawmo so Allah hoddiri o yettima to Barkewi docteur Djiby Sow kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 85 72 47 docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wiye mbadden danɗo faade makko ceerno Djiby Sy ko wittiyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓala walla e danawal kala laabaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy
ene safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi ɗe yiida cirol omo jogui kadi leɗɗe e fannuji ɗiɗi. hen fannu goto so tawi kay a ƴetti leɗɗe makko fodde 13 rafin yaltema ha laaɓa. fannu keddiɗo one so tawi kay a ƴetti ɗen leɗɗe fodde 19 rafin yaltema ha laaɓa. ceerno Djiby Sy kollaɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne so tawi o yenanama kadi ka miskin Allah omo safruma ha mbiya wen tawa e mbuɗon namdaki so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum dilli ha haɓɓa walla taw ko on janowo borgal. ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe muɗum kala garowo yo tinno yo addor nokku mum to waɗiri ayiji mum e safruji mum. ceerno Djiby Sy base makko hande ene tawe base makko mawɗo to wuuro men Nouakchott lamorgol yiɗi Mauritanie to leegal bitegal ne tetta o waɗɗani jeere leegal ngal kala chauffeur mon namdeɗa base ceerno Djiby Sy ma de ha yettinma. ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi to leydi Mali ko min yi ko tawate toon to Nioro Mangol leydi Mali. on noon numéro mum ko numéro leydi Mali ko 00 223 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone e numéro makko WhatsApp fof ko goto mbatta ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy noon ene wiya dendagal kilineɓe mum kadi kala baɗanteɗo listihar yo ɗaccu inde mum inde nene mum kadi jomumen mbasa habde mbasa heppude e kala saha kadi cittinamo ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal mbadden danɗo faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata goo lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko miñi men Saydou Abouba. hono noon mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen Sidi Wula Zahav ko jagorgal kalfinaɗo ko fate e cellal aadi mo leydi Mauritanie kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri altine hanki o ko capantati keltine hanki capantati e goho dujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko ujunere temedde capanɗe nayo e yimɓe jeeɗiɗo kolkisa tumanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon capantato e jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso e o holliri kadi noon ñalawma o holliri nder ɓe cellaɗo ɓe hen capanɗe joyo e tato kepti kilal mumen hano hannit ni pati galleji mumen hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittande mum ñalawma hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani ko hoorejo leydi ndi o bismima altine hanki o capantati e goho dujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goto palais présidentiel to Nouakchott o bismima toon nulaɗo koolaɗo ummorade Azimi Koita e oɗo saaha joni derguiɗɗo laamu transition diwi jeeɗiɗo jappere laamu laatiɗo e ñalawma hande o hoorejo leydi Mali nulaɗo o noon o wiyete ko Zeyni Moulaye siftinde on noon fedde CEDEAO joɗinoma battu mum ñalawma hanki o to akkañede aled nde to Accra e nder nguno battu noon ɓe kamɓe kala noon e nder nguno battu noon e oɗo saaha joni ɓe jowi leydi Mali e oɗo saaha joni ɓe erima kadi Azimi Koita kañumne Azimi Koita nde suɓoto hoore jagorɗe taw ko civil ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie jangguinoɓe école aji fondamental e école aji secondaire kala ɓe kolliri tigui wonde guila altine hanki o ɓe naati e tikkere hofgo juuɗe go balɗe joyyi sababu ki grève o noon ko namdade kay yo laamu ngu yurnito gonka mabɓe ɓe kolliri kadi dendaɓe kolliri noon mettoɓe no fewi saabu ɓe kolliri denda yoga e directeur uji régionaux ji taw e inspecteur uji en wiyete directeur uji régionaux ji e inspecteur uji mbaɗi feere kala gam yidde hadde grève o woni tikkere hofgo juuɗe nde wadde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e juulagu o holliri tigui wonde équipage mabɓe taw ko witeɓe les wiyeteɓe protection
protection des consommateurs e ndera lewru Dujala ma e ndera lewru Dujala mayno ɗum ɓe kolliri tigi ɓe mbaɗi temedere e capanɗe nayyi e ɗiɗi intervention e nder jeehe leydi Mauritanie e ndera leydi hen ɓe mbaɗi kadi ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi inspection o holliri noon ɓe tawi noon ɓe kolliri kadi ɓe tawi ɓe mbaɗi temedde jeetati ɓe tawi hen temedde jeetati e capanɗe nayyi infraction ɗi jiida ciri ɓe kolliri noon fonde capanɗe joyyi e joyyi e nder nduɗo lewru woturu maydu woni lewru Dujal maydu ndu capanɗe joyyi e joyyi magasin uddama e nder lewru hen taw ko tawraɓe kay ɓe hen ene jeeya marchandise uji ɗi appu mumen gasi e marchandise uji cuytiɗi ɓe hen noon uddira kay ko wasde hormade cogguji ɗi laamu ngu yamiri ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni teska tigui wonde lewru mayno ndu ɓe teskima tigui ko fati e marchandise uji cuytiɗi kewɗi yeyede e kala saaha haydara jeehene usti no fewi hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ousmane Kane ko ministre des affaires économiques et de promotion des secteurs productifs o holliri noon e jayde jiitede jeune Afrique wonde laamu leydi Mauritanie woni tigui koye golladade e boñe woni tigui koye ƴeeɗi golladade e boñe mondial woni tigui banque mondial boñe windere beele kay eɓe mbawa addude e privé en woni tigui joom ngaaluji mbawa waɗe investir e nder waloji taw e nder walo taw tengo to lappola palola dande maayo ngo leydi Mauritanie o holliri noon ɓe mbaɗi tigui woni addude ɓen joom ngaaluji ne mbaɗata investir e nder ɗina waloji saabu kay holliri e oɗo saaha joni yoga waloji kay nana jooɗi gollaka tawa kadi ɗina nokkuji e oɗo saaha joni ɓesguji ɗi ne pampi no fewi o holliri ɗum noon so waɗama leydi ɗi o yidde laamu ngu e oɗo saaha joni ko wadde kay ha ɗum waɗa jencide no fewi wonande diwanuji ɗi e wonande leydi ndi kadi ma ɗum wawa ustude ko fati e wasamma gollade o holliri noon e saahaji ɓennunoɗi ɗi woni tigui wonde des investisseurs taw ko hoɓɓe jiiɗino tigui liggade e waloji ɗi nde won noon aldano e kaldigal aldano e pamodiral ɗum ronkanoma yo ya e oɗo saaha joni ko kaldigal tigui yiiɗi waɗede taw ko kaldigal timmugal hakkude joom leyɗele en ɓe e laamu ngu ha ɗum wawa waɗede ha tigui waloji ɗi mbawa yencinede hano hannirta ni tawa moni foof ene wawa yitade hen hoɗum woni ko wiyete gagnant holliri tigui ɗum woni e oɗo saaha joni fandare laamu ngu o holliri noon wonde holliri noon sa o holliri noon yidde mabɓe kay e oɗo saaha joni ko dendagal ɗin waloji kala nde gollete saabu o holliri yoga e nder leydi Mauritanie ko fati liggumaji e yoga e fruiji kala ma leydi Mauritanie yaaha jiggoyade to leyɗele hoddiɓe mum ɗum wona hunde fonde wonde e te Mauritanie ene jogui leyɗele jaƴƴe no fewi ene jogui diƴƴe hano hannirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ma jaaha to gorgol to leydi Mauritanie jehen ha to gorgol woni wuuro kay hayri capanɗe joyo sagata heblama heblo moƴƴo no fewi ko fati kay e heblaɓe yaltuɓe wonde ko wiyete docteur vétérinaire woni tigui halfinaɓe docteur eɓe taw ko safroɓe e jawdi ɓen noon ɓen capanɗe joyi noon ɓe hen ummi koto Dakhlet Nouadhibou woni hen kadi ummiɓe to région mo Ladarara woni hen ummiɓe to Inchiri woni hen ummiɓe to Trizé Moura ɓe ummi to Trarza e to gorgol kala kamɓe kala noon koto kay haydi ɗo ko toon tigui ɓe potti ɓe mbaɗa heblo moƴƴo no fewi ɓe jalti noon ko altine hanki o tawa kadi heblo ngo ɓe mbaɗa tigui ko nder ɓe mbaɗi heblo mabɓe ko nder école nationale de formation des vulgarisations agricole woni ko wiyete NFVA e kolli e nder e ballal noon ngallo catala bitegal PRAPS woni tigui projet régional d'appui au pastoralisme au Sahel ko altine hanki o noon ɓe gayni formation mabɓe ɓe jalti kamɓe kala e oɗo saaha joni mone mabɓe kala ne heeɓi seedantagal mum hano hannitini directeur école o noon directeur école NVA o noon holliri hen weltare makko mawde no fewi saabu kay école makko heblude yaltinde nde ɗo haralde fodde capanɗe joyyi sagata e oɗon fannu taw ko gollo kadi woni lawol gaddanol keɓe kebla yimɓe e oɗon fannu ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ministre kalfinaɗo ko fati e cellal aade altine hanki o capantati e goho Dujal lewru hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho jandi ujunaje ɗiɗi e nogas e goho jagorgal leydi ndi halfinaɗo ko fati e cellal aade o bismima e nder bureau ji makko ambassadeur joɗiniɗo leydi France e nder leydi Mauritanie hono son excellence Robert Moulier ɓe jewtidi ko heewi no fewi ko fati kay e jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗi ɗiɗi ambassadeur o noon holliri tigui yidde mum e oɗo saaha joni ko dendagal ɓesguji faraysenaɓe wurɓe nder leydi Mauritanie kañumen kala nde mbalate ha keeɓa ñakku mumen hano hannirta ni ko fati e mboroso coronavirus ha joni ko leydi kabaruji
men demgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden to leydi Sénégal fonden ko legal tawtengal e nder Thiès koko tana musto wadi ton ko yurmini ko bietnodo Remi Jone jarano duubi capan tati mankude seeda gonnodo e dow moto mum Jakarta ko na wadi accident ko heno hawri la jalan Rene Jone non ko wanno kawgel mum ene ko fanga e heblo mum ko fati kay wonde koninke taw ko koninke faabo woni sapeur pompier ko jaltinodo fanno tan ko ha affectation makko ko hawri kanko tigi hawri la jalan hollirama non accident ko heccenki wadi sanga 19h ha joni kabruji men e demgal pulaar Macky Sall horejo leydi Sénégal gondo e odo sa joni e tourné mum e ndera gondo e tourné mum e ndera leydi hen de wonani kabaru non nyalawma hankyo wonde kay accident otota ko eto jayndiyankoɓe witeɓe leeral jayde witede leeral netta nde nani on kabaru non ko ɗon rokki yamirode taw ko yamirode daride tinde de dendagal ɓen gañiɓe hen ɓe kala nde mbawata ƴettede en charge to hôpital mo Tambacounda ko adi kayim kene ɓennine to Dakar o duwanima noon directeur général groupe leeral netta hono biteɗo Dame Dieng o duwanima kadi jaydiyankoɓe leydi Sénégal kala o juunoyima kadi dendagal ɓesguji ɓen wasɓe hen pittali mum kala siftinde on noon oto leeral netta o noon ko kañuma additno cortège hoorejo leydi ndi e nder falde Tambacounda e saaha o yahano ko ɗon tigui o felɓodirno e camion goto waɗino mayɓe tato e barmuɓe ɗiɗo ha joni kabaruji men e demgal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri noɓe kewadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi waɗa ko wiyete bulletin de santé leydi Sénégal ko fate morosa covid 19 ɓe kolliri noon e nder talata hande o ɓe kolliri wonde e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere capanɗe joyyi e neɗɗo goto kañum woni holkisaɓe tumanoɓe yataw gondani e mborosa coronavirus e nder holkiso he noon sappo e jeeɗiɗo tawama ko filaɓe mboroso to ɗum ɓetata banggue pourcentage ene holliri e nder temedere kala hen goto piccal capanɗe jeegom ɗiɗi woni 1,62% ko wonduɓe rafi on e nder ɓen sappo e jeeɗiɗi noon hen jeegomo ko memodirnoɓe wonduɓe rafi o woni ko wiyete contact suivi sappo e goho heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe nogas e joyo testama tawama ko négative woni tigui mboroso yalti mumen ha laaɓi kepti kelal men paati galleji mumen yimɓe joyone tampi sanema balite to fofango neɗɗo goto hawre la jalla leydi Sénégal tuggi ko moroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol corona ɓe jettima capanɗe nayyi e goho ujunere fayi temen nayyi capanɗe nayyi e yimɓe tato e nder ɓe noon hen capanɗe nayyi ujunere e capanɗe jeenayo e joyo kepti kelal mumen hano hannirtini paati galleji mumen ujunere temedere capanɗe nayyo kawre la jalla e ñalawma hande o ko temedere capanɗe jeenayo e jeeɗiɗo wonniɓe wonduɓe rafi o tawateɓe nder leydi Sénégal kala taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Macky Sall hoorejo gendi ndi gonɗo e oɗo saaha joni e tourné mum e nder leydi makko omo tawe e oɗo ñalawma hande o to worgo ɓaajo funnague Sénégal o waɗi toon noon inauguré gueɗe kewɗe no fewi o waɗi kadi toon eɓɓoje ɓutte mawɗe ɓutte no fewi o wi noon mawo e nder eɓɓoje ɗe o holli toon o holliri tigui mawma aéroport ji ɗiɗi woni boowe ɗiɗi laaɗe diwoje taw ko kese pulla ma waw kadi garditinde yogga e boowe laaɗe diwoje ha jaada e jamanu so tawi ko boowe ɗiɗi kese ɗe o ɗamini maade ɗe gardal ngal o holliri tigui mate koto Kédougou ɗiɗo gardal noon ma ɗum to Tambacounda o holliri noon ma o fewnitin kadi ma o gajjitin aéroport uji jeeɗiɗi ha jaada e jamanu ko wayno aéroport mo Saint-Louis aéroport mo Cap Skirring e aéroport mo Kolda kala ne jeeya ɗin aéroport uji jeeɗiɗi ɗi o ɗamini garditinde hano hannirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Gambie paɗen to leydi Gambie noon jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men Kodda Nene Abouba assalamu aleykum wa rahmatullah. caggal waddude ɓe jungo e faandu ɗiɗo goomuji tati taw ko goomuji mawɗi kadi gardiɗi jibinande leydi Gambie wonɓe caggal leydi ene wayno ɓatake mabɓe celluɗode ko fewde e jogiiɓe sumgoji ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ɓe kolliri tan de ɗiɗo sumgoji ɗi paaɗen eɓe poti e jeede hen ɓen ene poti ƴettude peeje muɗumen nde mbawata jeynude ɓe e ɗiɗo sumgoji ɗum ni saabi haaɓe ciftinori hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ɓe kolliri ɗum tan de waktu nde waɗanno luumo jarribo nde hollirino tan de
maɓe jee e ɗiɗo sumgoji ene wayno noon ɗum ɗon ha joni eɓe ciftinoroma kono ɓe mbi jaborgal men kalfinangal ñawoje ɗo e nder leydi ndi e jaborgal kalfinangal gueɗe caggal leydi ɓende ene wayno tinnaki hen ene te haydara kamɓe noon ɓe mbi maɓe kaal maɓe ngullu maɓe nduuku kala to ɓe mbawi nanede gam tan ɓe mbawa jeeyede ɗiɗo sumgoji ñande 4 lewru décembre hay so woni ko lebbi jeeɗiɗi walla jeegom heddi hen ɗum ni saabi ɗo e nder leydi meɗen te Gambie e ñalawma hande o kala to jaaruɗa cikkata ni mato ko sumgoji goni e nder leydi ndi saabu ɗum ngun goomu tambingo halfinago sumgoji ɗo e nder leydi ndi de nana fawi tigui goomuji timmuɗi e yoga e beddaji e yoga e jumaji e yoga kadi e nokkuji jangguirɗi gonɗi ɗo e nder leydi men gam ɓesgu leydi Gambie mo kala wawa yaade windito heɓa kartal muɗum ñande sumgoji dawi ɗo henne foof gam aɗa wawa jeeyede hen no hannirta ni ennete ɗum saabi kala to jaaruɗa e nder leydi ndi no potiri oɗo waktu AIC nana winda yimɓeɓe nana windito mo kala heɓa kartal vote muɗum koddenen Abouba gam Weltare TV ɗo e Serekunda. koddenen Abouba Capital FM golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Gambie waɗɗani leydi Mali colonel Azimi Koita ko hoorejo leydi Mali derguiɗɗo laamu sabborde ko ɓooyani o yehino tawtoriyede ñande aleta ɓennuɗo batu bannoɗo taw ko batu CEDEAO batu catala CEDEAO batu keñarago ngo hoorejo CEDEAO ɗodduno to Accra lamorgo leydi Ghana ko altine hanki o artidara leydi makko to Bamako bo wallade diwoje Bamako ngal Modibo Keita o tawi yimɓe hewɓe ne gaari jaɓɓade mum o tawi kadi jandiyankoɓe hewɓe ne gaari jaɓɓade mum ne jaɓɓirimo namde o holliri noon e nder jabule namde makko wonde kay o faami o jaaɓi kadi ganduɗo o faami o jaaɓi dendagal ko CEDEAO haali e ko fawe leydi Mali woni tigui j'ai pris acte ɗum noon o gowdini ko leydi ko CEDEAO fawi e leydi Mali so yowde kay oɗo saaha joni leydi Mali e catala biyetegal CEDEAO o holliri kadi ha joni jokkodiral mo ha joni noon yooɓe gandu wonde jokkodiral moƴƴal nana hakkude makko e nana hakkude leydi Mali e Goodluck Jonathan kañum woni koolal kuuɓal catala CEDEAO e nder leydi Mali o holliri kadi jokkodiral moƴƴal e kaldigal moƴƴal nana hakkude makko e dendagal président ji ardiɓe leyɗele tawteɗe e nder fedde CEDEAO o ko fati noon e sumgoji ko fati e sumgoji hoorejo leydi ɓe namdimo fati e sumgoji hoorejo leydi ko fati e suɓade ko hoorejo jagorde taw ko civil e ko fati e suɓade gouvernement consensus woni gouvernement taw moni foof ne yiito hen hoore mum e nder transition ɗum noon o holliri ɗum noon kay ko guilangu adi batu CEDEAO woni jooɗo taw kanko e hoore makko ko ɗum wonno miijo makko saabu kay ko ɗum saabino ha wawi noddude kay joddade e yoga e yimɓe guila e classe politique ha wiyeteɓe les chef religieux woni ardiɓe diineji e nder leydi Mali ha e pelle syndicat ji kala o jodino mum foof noon ko yidde kay e oɗo saaha joni suɓade hoore jagode taw ko civil e yidde wadde kadi ko wiyete gouvernement consensus woni taw moni foof ene yiito hen hoore mum o jarni noon dendagal ardiɓe leyɗele CEDEAO kala o jarni fedde CEDEAO e darde daari kay ɗoftude leydi Mali no hertiri jaam hano hannirtini o waɗi erago noon faade dendagal malinaɓe kala ɗe dengodirta gona neɗɗo goto ɓe tamodira kamɓe kala e oɗo saaha joni ɓe gona neɗɗo goto haaɓe mbawa tigui wallude leydi ndi ha transition joofa e jaam hano hannirtini ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali halfinaɓe ko fate jangde nder leydi he ɓe ɓayini ñalawma hande o calendrier koko fati en kawguel woni examen ji nder leydi he ɓe kolliri noon so tawi koko fati BTS santé ɗum noon ko fati écrit mum woni bindolo ko ñande altine sappo e ɗiɗi ha aljuma sappo e jeegom lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho so tawi noon ko pratique ko sappo e jeenayi juillet ha yetto jeeɗiɗi lewru août 2021 so tawi ko kawguel guel ɓe mbiyata CAP ko fati écrit mum ko altine nogas e jeegom ha alkamisa nogas e jeenayi juillet so tawi noon koko fati e pratique mum ɗum fuɗɗoto ko ñande 2 lewru août so tawi ko kawguel biyeteguel BT ɗum noon fuɗɗoto ko altine jeenayi ha alkamisa sappo e ɗiɗi lewru août so tawi ko ɗum noon ko écrit so tawi ko pratique mabɓe noon ɗum fuɗɗoto ko ñande sappo e jeegom lewru août so tawi ko kawguel biyetegal DF woni tigui sukaɓe tokos ɓe mbaɗata faade collége ngel kawguel noon ko fati ngel kawguel noon o holliri tigui fuɗɗoto ko ñande nogas lewru juillet
juin ha nyande gasuya hande gasi kala so tawi non ko écrit mum dum foddo nyande sappo jeegom e lewru août so tawi non ko baccalauréat non technique et professionnel bindol mum foddo ko altine 23 ha alkamisa 26 lewru août so tawi ko bac pratique non dum foddo ko nyande capantati lewru août so tawi ko kawgere bitengel IFM ko altine nogas tati ha aljuma nogas jeedi lewru août hitande ujunnaji didi e nogas go so tawi non ko BTS ko fatim so tawi ko BT agro pastoral dum non ko altine jeegom ha aljuma sappo lewru septembre ha joni kabruji men demgal pula to leydi Mali jen ha to fande Khalifa Bugum Khalifa godadibe leydi Mali nana jokki kay ewdo saha joni ko fate ese woni tigi jewndel men ko fate kay e piande fi yewnyel taw ko fellude piande gongre gonga ko fati kay e jewngel matériel kesso woni tigi kabbirde kesse de be kebi odo saha joni e ndera transition e nyalawma altine hankio non hono général Oumarou Diarra ko chef d'état major des armées o wadi superviser e ndera nokkuto wite fala to nokkuto wite Khalifa Bogum e ndera kamo e nder kati e ndera leydi Mali be mbawi tigi wadde superviser ton ko fati ngellona jewngel be aynima to non piande buttino fewi ha joni kabruji men nder leydi Mali to mofti altine hanki o capantate lewru lewru dujal hitande ujunnaji de nogas go sanga 16h woni 4h kikide ko sete taw ko ben jeyabe e fedde ONG ko kanyum tigi bifta non ko be kambe non be bifta tigo yaltide ngodo wuro witengo kona ONG be non jogono ko der warlaji tati ha odo saha joni non andaka taw wol fedde biftibe be andaka kadi holko be biftira ha joni kabruji men e demgal pulaga senu mima to leydi Mali paden ko to leydi koddi ko paden senu mima to leydi Mali ha joni ko to leydi Mali senu mima to paden ko to sikaso endara nokko bitelo yam folila ya nokko sikaso bitelo yam folila no jamma hanki o cabantade go dujal hitande ujunnaji didi e nogas go holeram tigu sagatabe jogitibe ha teddi kanyumen jani e wurongo ben non en jangu braquage dina braquage non ala ko be nawata sona motoji ta ko motoji ngardune fewi holerama non be nawi motoji tati di hinde salini e moto goto mo Jakarta e oro sahajo non hakkilaji kala kedi koy pelle sebitibe wormeji kanyum kay badi din janguji sabu ka jewde motoji ko badire tigi moinde transport holerama kadi e ndera gure kewde ko wayno filamana ko wayno kolan jebam e ko wayno manan korom ha ko wayno bugani kola be badi ton janguji badini kono din janguji kala be toba be jofata tan ko motoji ngardude fewi be jaada di don motoji ha joni kabruji mena e dem gol pular seno mi mat leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paden gila subaka altine gila subaka hande o kay den dangal der leydi Mali kala yarde der leydi Côte d'Ivoire kala yarde teton dolo e odo saha joni ko fati kay e gartugola odon bitelo Laurent Gbagbo non menno do wonde hoorji leydi din bitedo asuwa ado ko kanyum woni secrétaire général woni kolal kubal landa wite ka FPI woni Front Populaire Ivoirien ko landa ka Laurent Gbagbo addin on non ko kanyum wadi haalande kanyum bayini kabaro wi kay wonde Laurent Gbagbo attartigi e nder leydi he ko nyande sappo jeedidi lewru juin ndu gonden dum ko to leydi mako paaden docteur ebe gollotobe to clinique Casablanca mo leydi mako kam to debbo Mali naaje mo duubi noggas joya nawno tawa kadi ko laamu leydi Mali nawno tono jibinoy ton non kanko debbo jibini ton ko bebbeji jeenayi en bena docteur ebe non tawa kadi ko toppitibe ko fati bebbeji din be koleri tigi yummiraado one sellini hisinane jam bebbeji jeena di kala e odo saha joni celli ene kisi e be ngandina yimbe non wonde ko nyalawma talata hande go lewru korse hitaaji junnaji no gas go ko nyande hen tigi di dona bebbeji dañi ko wite 4 semaines woni jonte nayi o holliri non bebbeji di batti fofde taw kanyumen pofanta ko men ma jokko balance kay machine aji holliri kadi e kala saha be dilla e kala saha kadi be perta ngiton kono o holliri kala waktu bebbe kala waktuji tati bebbeji dine nyammine taw ko par sondo be nyamminirte o leri non e odo saha joni yidde mabbe kay ko bebbeji di e fandana mabbe kala ko ha bebbeji di mbawa jettude poids hano hanirni sabu nde be jibinande be pamdine fewi o holleri nde be jibina hen bebbeyel gotel ko 500 kg 500 gram pesanno e nyalawma hande o ngel bebbeyel ene pesa 800 gram e ndara ben kadi hen gotel le pesanno 1 kilogram e nyalawma hande o ne pesa 1 kilo 300 dum non ko holir tigi wonde kay e be jogi
jogui yakare mawde ne feewi ma kon bebbe yon ma jaaru yesso hano hanit ni e kon cellire kon kisim hono holli kay biteɗo Khalida Sifim on non ko pédiatre gollotoro taw kañum toppiti kon ɗon bebbe yon ha joni kabruji men e demgal pulaar seno mima to leydi Maroko paɗen koto leydi Uganda to Uganda noon ministre leydi Uganda kalfinaɗo ko fate travaux publics et transport woni yangattam hollirama tigui ñalawma hande o ko gofnaɗo wargo tawi noon kay ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi arɓe sagataɓe nayo joguitiɓe ha teddi arɓe dow motoji men ko kañumin juuki werla makko mo jollo ayni hen piyanɗe kewɗe no fewi chauffeur makko e ɓiyi ko debbo ɓe o joldu noon ko hen basi pitteli men kanko noon Allah dandimo hen kanko noon o meeɗino wonde chef d'état major leydi ndi ko martaba général o wiyete ko Katumba Wamala ko noon tigui woni inde makko hollirama noon kanko Allah dandimo hen kono ɓiyi ko e chauffeur makko ko hen basi pittali men musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men lemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to leydi Gambie ko kaddanere Abouba to karallagal ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on